Imi silmino bandirawo, inde am Pasto Goma. Imi wondi e malam wetiɗo'o. Emi howna on nder inde Yeesu, inde am malam weeti. Emi ngiɗi min ekkitina on dow tokkuki Yeesu. Ngo'ol woni ekkitinol 12. Nder ekkitinolji 52. Ɗi ekkitinolji iɗi nder ɗerewol bi'etengol ɗerewol ekkitinki tokkuɓe Yeesu. Ta wawi jande, heɓu ɗereji ɗin e deftere sheninde nder fulfulde shaka Najeriya. Waɗu ka janguki deftere sheninde, an e hoore maɗa, ngam ɓeyda anduki ko Allah yiɗi. Hoore haala ekkitinol ngo'ol woni, ngale woni dokkal ngal Ruuhu Allah Hokkiyam? Joni malam weeti hokkay en goɗɗum habaru. Juuma neɓaayi ko warti tokkuɗo Yeesu. Wonde nyalde o natti nder kawtal tokkuɓe Yeesu. O nani ardiiɗo kawtal ngal e ekkitina dow dokke ɗe Ruuhu Allah hokkata. Sey o nani ekkitinoo on e wi'a, koo moye tokkuɗo Yeesu heɓay dokkal ngal Ruuhu Allah hokkata. O nani e mo wi'a, e woodi dokkal wa'ajinki, e waɗuki annabaaku, e ekkitinki, e waɗuki kayɗiniiɗum, e yamɗitinki nyawɓe, e walluki woɓɓe, e ardaaki tokkuɓe Yeesu, e waɗuki do'aare nder ɗemgal ngal anda. Juuma bo meeɗaayi nanki ekkitinol iri ngo'ol, nden o anda goɗɗum dow dokkal ngal Ruuhu Allah hokkata. Kadin o anda dokkal ngal Ruuhu Allah hokkimo. To malam weeti, min getti e ɗu'um habaru. Joni en daaray ko deftere sheninde wi'i. Korontiyanko'en arandewol, suurawol 12, ayaare 1 yaaki 12 wi'i. Joni bandiraaɓe am, dow dokke ɗe Ruuhu Allah hokkata, imi yiɗi paamon. On andi sherel ngel gonnoɗon heeferɓe, ɗum fooɗi hakkiilo moɗon, ɗum majjini on. On ngarti mawninooɓe gunkiiji ɗi metata. Ngam majjum, imi yiɗi andon, walaa neɗɗo mo Ruuhu Allah tokkinta, bi'oowo, Yeesu o laanaaɗo. Non ma, walaa baawayɗo wi'a, Yeesu o Joomiraawo, sey ni to Ruuhu Allah tokkinimo. To i woodi dokke feere-feere, amma Ruuhu go'otum hokkata ɗe. I woodi kuuɗe feere-feere, amma Joomiraawo go'oto huwanteeɗe. I woodi laawi huwanki Allah feere-feere, amma Allah go'oto hokkata koo moye bawɗe huutirkiɗi. Allah e hokka koo moye neɗɗo alaama, kolloojum imo woodi Ruuhu Allah, ngam ɓeydaari koo moye. Ruuhu Allah hokkata goɗɗo dokkal wolde faamu, nder Ruuhu ɗum hokkata goɗɗo dokkal wolde andal. Ruuhu ɗum hokkata goɗɗo dokkal hoolaaki Allah, nder Ruuhu ɗum hokkata goɗɗo dokkal yamɗitinki nyawɓe. Ruuhu ɗum hokkata goɗɗo dokkal waɗuki fii kayɗiniiɗum, goɗɗo boo dokkal waɗuki annabaaku, goɗɗo boo dokkal mbawka feerotirki hakkunde Ruuhu Allah e ginni, goɗɗo boo dokkal mbawka waɗirki do'aare e ɗemɗe ɗe ɗum anda, goɗɗo boo dokkal mbawka hokkuki ma'ana ɗemɗe ɗen. Fuu fii ɗu'um ɗum kuugal ɗum ɗon Ruuhu Allah, nder Ruuhu ɗum hokkata koo moye dokkal nonno ɗum suɓiri. Koo moye tokkuɗo Yeesu e woodi dokkal Ruuhu Allah. Ayaare 11 holli Ruuhu Allah hokkata koo moye dokkal nonno suɓiri. Ɗon ma Aafisanko'en suurawol nayaɓol, ayaare 12 yaaki ayaare 15 wi'i, ɗum hokki koo moye meɗen bawɗe diga nder bawɗe Almasiihu ɗuɗɗe. Nonno wonde ayaare wi'i, nde o yahi wigeere townde, o yaari ɓe o nangi, o hokki yimɓe dokke. Ko woni ma'ana o yahi wigeere townde? Ma'ana majjum woni arande Almasiihu wari nder duuniyaaru ndu'u. On ɗon garɗo nder duuniyaaru ndu'u, kanko on woni ƴentuɗo ton dow ngam o hebbina koo ɗume. O suɓii woɓɓe ngarta lilaaɓe, woɓɓe gaɗooɓe annabaaku, woɓɓe wa'ajinooɓe, woɓɓe pasto'en e ekkitinooɓe.
o waɗu non ngam o siryo yimɓe makko ngam ɓe kuwa kuugal makko, ngam tokkuɓe mo mawna cembiɗa nder tokkuki mo. Ɗum waɗay non haa ngarten go'o nder hoolaaki Yeesu, e nder andal Ɓiɗɗo Allah, mawnen nder tokkuki Yeesu, ngarten yimɓe kewɓe bo Almasiihu. Nden en puɗɗitata ngaɗen jonde bo sukahoy, en ngaylita ɓerɗe meɗen dow ko kooliiɗen, ngam majjinooɓe yimɓe ƴoyri'en e ekkitinol fewre. Amma en mbi'u goonga nder yidde, en mawnu e koo ngole laawol, ngarten bo Almasiihu. Misaalu, tokkuɓe mo ngoni bo ɓandu makko, kanko woni bo hoore mayru. Kanko hawtu jokkooɗe ɓandu ndun. To koo ɗume e ɓandu ndun e huwa no haani, ɓandu ndun mawna e cembiɗa, yiɗindira. Ɗo en gi'i Ruuhu Allah e hokka en dokkal ngam kuwen kuugal makko, ngam tokkuɓe Yeesu mawna cembiɗa nder tokkuki Yeesu. To en nyamri Yeesu e huutirki dokkal ngal Ruuhu Allah hokki en mawnay nder tokkuki Yeesu, ngarten yimɓe kewɓe bo makko. Romanko'en suurawol 12 aayaare 9 yaaki 13 wi'i, ngam caahu ɗum Allah hokkiyam, imi wi'a koo moye mooɗon, to hocca hoore muɗum ko ɓuri no haani, amma koo moye faama no hocciri hoore muɗum. Koo moye hocca hoore muɗum ko fottidi e hoolaaki Allah ki Allah hokkimo. En ngoodi jokkooɗe ɗuɗɗe e ɓalli meɗen, nden koo nde jokkoode e woodi kuugal muɗum. Non ma koo nde e yimɓe ɗuɗɓe en ngarti bo ɓandu go'o, ngam en koolake Almasiihu. En fuu en jokkootiri no jokkooɗe ɓandu jokkootiri. Allah hokki koo moye meɗen dokke feere-feere. To dokkal meɗen ɗum waɗuki annabaaku, sey ngaɗen ɗum no fottidi e hoolaaki Yeesu ki ngooduɗen. Ɓe o hokki dokkal walluki, sey ɓe mballa. Ɓe o hokki dokkal ekkitinki, sey ɓe ekkitina. Ɓe o hokki dokkal sembiɗinki woɓɓe, sey ɓe cembiɗina ɓe. Ɓe o hokki dokkal hokkuki caahu, sey ɓe kokka ɗum e ɓernde go'o. Ɓe o hokki dokkal ardaare, sey ɓe ngaɗa hakkiilo maɓɓe dow ardaare nden. Ɓe o hokki dokkal yurminanki yimɓe, sey ɓe njurminana ɓe nder belɗum ɓernde. Aayaaje ɗen kolli'en e woodi dokke ɗe Ruuhu Allah hokkata feere-feere, koo moye tokkuɗo Yeesu e iri dokkal ngal Ruuhu Allah hokkimo. Pasto min getti, mi jangana en ɗerewol Korintiyanko'en arandewol, suurawol 12, aayaare 12 yaaki aayaare 31. Aayaaje ɗen mbi'i, no ɓandu go'o woodiri jokkooɗe ɗuɗɗe, fuu jokkooɗe ɓandu ndun koo nde e ɗe ɗuuɗi, kanje kawti ngarti ɓandu go'o. To non ma tokkuɓe Almasiihu ngontindiri, Yahuudanko'en e yimɓe na Yahuudanko'en, maccuɓe e na maccuɓe, en fuu en ngaɗanaama baptisma, en kokkaama Ruuhu go'o, ngam ngarten bo ɓandu go'o. Nden en fuu Allah hokki en Ruuhu ɗum. Ngam ɓandu na jokkoode o oyre tan woodi, amma jokkule ɗuɗɗe ndu woodi. To koyngal wi'i nde naami jungo ɓandu jeyayiyam, wi'uki non sendatangal e ɓandu ndun. Non ma to nowru wi'i nde naami hitere ɓandu jeyayiyam, wi'uki non sendatandu e ɓandu ndun. To ɓandu fuu warti gite, to ko ɗum nanirta? To ɓandu fuu warti noppi, ko ɗum nanirta lumgol? Amma no ɗum wontindiri, Allah siryake jokkule nder ɓandu. O siryake koo nde jokkoode non no o yiɗiri. To ɓandu e woodi jokkoode go'o tan, nden na ɗum ɓandu. No ɗum wontindiri, ɓandu ndu oyru, amma e ndu woodi jokkule ɗuɗɗe. Hitere fotayi wi'a jungo, a nafatayam, ɗon ma hoore fotayi wi'a koyɗe, on nafatayam. Na non ɗum woni. Jokkule ɗe ɗum yi'ata bo ɗe cembiɗa, kanje ɓuri nafuki. Jokkule ɓandu ɗe ngi'eten bo seɗɗa tan ɗe nafi, kanje ɓurɗen faamanki boɗɗum. Nden jokkule ɗe cemtete yiiki, kanje ɓurɗen faamanki. Jokkule meɗen ɓurɗe woɗuki, nana en faamaniɗe, amma Allah hawti jokkule ɓandu fuu. Jokkule ɗe ngi'eten bo seɗɗa tan ɗe nafi, o hokkiiɗe mangu ɓurɗum, ngam to ɗum heɓa feerotirol nder ɓandu, amma jokkule ɗen fuu ɗe ngiɗindira yidde go'o. To wonde jokkoode nawnake, sey koriiɗe fuu nanida nawɗum e jokkoode nden. To jokkoode o oyre mawninaama, sey koriiɗe fuu kawta mbelmbelta hawte jokkoode nden. To, onon ngoni ɓandu Almasiihu, koo moye mooɗon bo ɗum jokkoode makko.
nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Arande Allah wartiri woɓɓe lilaaɓe, woɓɓe bo wartiriɓe annabo'en, woɓɓe ekkitinooɓe, woɓɓe bo gaɗooɓe kuuɗe kayɗiniiɗe, woɓɓe jamɗitinooɓe nyawɓe, woɓɓe bo wallooɓe, woɓɓe ardiiɓe tokkuɓe Yeesu, woɓɓe bo gaɗirooɓe do'aare ɗemɗe ɗe ɓe anda. Ɓe fuu ngoni lilaaɓe, ɓe fuu ngoni annabo'en, ɓe fuu ngoni ekkitinooɓe, ɓe fuu ngoni gaɗooɓe kuuɗe kayɗiniiɗe, ɓe fuu ngoni yamɗitinooɓe nyawɓe, ɓe fuu ngoni gaɗirooɓe do'aare ɗemɗe ɗe ɓe anda, ɓe fuu mbaawi hokkuki ma'ana ɗemɗe ɗen. Naa non, ammaa onon ɗaɓɓite heɓuki dokke ɓurɗe mangu. Jooni mi hollay on laawol ɓurngol wooɗuki. Nden suurawol 13 aayaare 1-3 wi'i, to mi metiri ɗemɗe yimɓe e ɗemɗe malaa'ika'en, ammaa mi walaa yidde, to mi warti bo lenguru coynyoru e meere, ko mbaggu iidoowu e meere. To emi waɗa annabaaku, nden to emi faama sirruuji Allah, to emi woodi andal kewngal, ko to emi woodi hoolaare cembinde haa emi sottina kocceeje, ammaa to mi walaa yidde, to walaa ko nafanmi goɗɗo. To mi hokki ɓe ngalanaa fuu ko ngoodumi, ko mi jaɓi ɓandu am wule, to mi walaa yidde, walaa ko ɓeydoriimi. To bandiraawo, aayaaje ɗe kolli ɓandu neɗɗo e woodi jokkooɗe feere-feere, ko nde jokkoode e woodi kuugal muɗum, ngam ɓandu yaha boɗɗum. Non maa Allah hokki tokkuɓe Yeesu dokke feere-feere, ngam koo moye huutira dokkal ngal Allah hokkimo nder kawtal tokkuɓe Yeesu, ngam koo moye nder kawtal ngal mawna cembiɗa nder tokkuki Yeesu. Koo ngale dokkal ngal Ruuhu Allah hokki e ngal maagi naa seɗɗa. To goɗɗo yawana dokkal ngal Ruuhu Allah hokkimo, koo ngal goɗɗo. Raa aayaare tokkitaaki heyre, mi jangaynde jooni, tokkita ko mbi'aymi. Biiturus arandewol suurawol 4 aayaare 10. Aayaare nde wi'i, nde Allah hokki koo moye tokkuɗo Yeesu dokkal, kuutiree dokkal ngal hakkunde mooɗon, no paamanoowo dokkal Allah boɗɗum waɗata. To bandiraawo, i woodi ko ngiɗumi ɓeyda faamuki dow ɗu'um. A woodi dokkal ngal Ruuhu Allah hokkuma, ɗum gaɗotooɗum a woodi ko ɓuri go'o. Heɓtu ɗume woni dokkal ngal ɗum hokkuma. Ta anda, e haani ngaɗa do'aare, toroɗa Ruuhu Allah holluma. Cerel ngel ngaɗata do'aare dow non, sey ɓeyda nyumuki dow ko deftere ceniinde wi'ata dow dokkal ngal Ruuhu Allah hokkata. Biiturus arandewol suurawol 4 aayaare 9-11 wi'i, ngaɗe ka jaɓɓotirki nder gureeje mooɗon, naa e mete-meteeji. Nde Allah hokki koo moye tokkuɗo Yeesu dokkal, kuutiree dokkal ngal hakkunde mooɗon, no paamanoowo dokkal Allah boɗɗum waɗata. Fuu gaajinoowo sey waajina wolde Allah, fuu balloowo sey wallira sembe ɗum Allah hokkimo, ngam nder koo ɗume ɗum mawnina Allah, barka Yeesu Almasiihu. Mangu e laamu tabbita to maako haa abada. Amin. Ruuhu Allah hokki tokkuɓe Yeesu dokke ngam ɓe mbaawa sembiɗinki horiiɓe tokkuɓe Yeesu dow hoolaare maɓɓe. Ta tabbitinaayi dokkal maaɗa, ɗaɓɓutu laawol ngol ballata horiiɓe tokkuɓe Yeesu, ngam ɓe mawna nder tokkuki Yeesu. Nder kawtal mooɗon ngal tokkuɓe Yeesu, foondu tokkinki lincituki deftere ceniinde. Wallu goɗɗo kaanuɗo walleeki. Nden ƴamu woɓɓe tokkuɓe Yeesu, ɓe mbiima iri dokkal ngal ɓe ngi'ata a woodi. E haani horiiɓe tokkuɓe Yeesu anda dokkal ngal Ruuhu Allah hokkuma. Ta heɓti dokkal ngal ɗum hokkuma, e haani kuutirangal. Ta huutirta dokkal maaɗa, a nandi e neɗɗo mo ɗum hokki misaalu habaru makko nder deftere ceniinde, jaɓuɗo ceede, o ombiɗe e leydi. Ta nanu bo an naa a goɗɗo, ngam a walaa wongal dokkal ngal woɓɓe tokkuɓe Yeesu ngoodi. Ta huutiri dokkal ngal Allah hokkuma, a nanay belɗum. Woɓɓe tokkuɓe Yeesu e mbi'a wongal dokkal ɓurii wongal. Ɗum ɗon naa kanjum woni ko deftere ceniinde ekkitinta. Ɗum hokku dokkal ngal ngam ɗum mawnina Allah, naa ngam ɗum mawnina mo ɗum hokkingal. Ta kammo a ɓurii woɓɓe, ngam a woodi wongal dokkal.
Non ma taa wi'u dokkal ngal Ruuhu Allah hokkuma ngal wooɗa. Ɗon ma taa fottidin dokkal maaɗa e ngal woɓɓe tokkuɓe Yeesu. Taa huutiri dokkal ngal Ruuhu Allah hokkuma, Allah nanay belɗum maaɗa naa seɗɗa. E woodi feerotirol nyumol nder tokkuɓe Yeesu wa'ajinooɓe wolde Allah dow dokke ɗe Ruuhu Allah hokkata. Woɓɓe tabbitini wiiki wongal dokkal bo neɗɗo meta ɗemgal ngal anda e yamɗitinki e annabaaku ɗum goɗɗum ƴaɓɓiiɗum diga jaamanu lilaaɓe. Woɓɓe bo koolake wiiki fuu dokkal ngal Ruuhu Allah hokki e ngal ɗon haa wartoyki Yeesu. Ko ɓuri woni taa jaɓu ɗu'um warta goɗɗum mawɗum kaɗayɗum ma sumpotirki e tokkuɓe Yeesu koriiɓe. Ɗerewol Korintiyanko'en arandewol suurawol 13 ekkitini yiɗuki woɓɓe ɓuri fuu dokke koriiɗe. Jangu deftere ceniinde tokka ko nde wi'i tora Ruuhu Allah famtimma ko janguɗa. To haa jooni e woodi ko a faamaayi, ƴamu ardiiɓe maaɗa nder tokkuɓe Yeesu. Ko waɗi Allah hokki yimɓe dokke Ruuhu muɗum woni ngam ɓe cembiɗina woɓɓe nder kawtal tokkuɓe Yeesu, naa ngam ɓe mawnina ko'e maɓɓe. Ta walaa wongal dokkal, to non waɗa itta kammunde dow kisndam maaɗa, ko alaa woɓɓe ngewanma koppi. Nden taa few dow dokkal ngal a walaa, ngam a yiɗi mbelnana woɓɓe ɓernde. Ruuhu Allah hokkata ngal ɗon dokkal non no o yiɗiri, naa ngam yidde neɗɗo ko ɗaɓɓutuki neɗɗo. Fuu ekkitinol biingol doole na a heɓi wongal dokkal nden tabbitina a woodi kisndam. To ngol ɗon ekkitinol naa diga to deftere ceniinde ngol ƴiwoyi. Yahaya suurawol 3:15 wi'i, ngam yidde nde Allah yiɗi duuniyaaru haa o hokki ɓiɗɗo makko bajjo, ngam koo moye kooliiɗomo to maaya, ammaa heɓa yonki ki re'ata. Kisndam e heɓo laawol hoolaaki Yeesu tan, naa laawol kuuɗe ko huutirki dokke. Ɗaɓɓutu ko ɗume woni dokkal maaɗa, huutirngal ngam cembiɗinki woɓɓe tokkuɓe Yeesu. Huutir dokkal ngal Ruuhu Allah hokkuma ngam mawninki Allah, naa ngam mawninki hoore maaɗa. To bandiraawo, nde a nani ekkitinol ngo'ol, ɗume haani ngaɗa? Ɗaɓɓutu dokkal maaɗa, huutirngal nder kawtal mooɗon ngal tokkuɓe Yeesu. Wi'u woɓɓe nder kawtal mooɗon ɗume woni dokkal maɓɓe e yiiki maaɗa. Jooni mi janganay en aayaaje jangitaaki. Ɗe aayaaje e haani a yaadake a joga keɗe boɗɗum daga ekkitinolji ƴaɓɓiiɗi. Markus suurawol 12 aayaare 24. Yeesu wi'i, Joomiraawo Allah meɗen o Joomiraawo go'oto. Timooti arandewol suurawol arandewol aayaare 12 wi'i, o laamiiɗo haa abada, o walaa keerol, o yi'ataako, kanko tan woni Allah, mangu e teddungal, tabbitato maako haa abada. Yahaya suurawol 14 aayaare 9. Yeesu wi'imo, min woni laawol, min woni goonga, min woni yonki, walaa jahayɗo to nyaako mo dow, sey to tokkiyam. Biiturus arandewol suurawol 2 aayaare 24 wi'i, kanko e hoore makko jaɓi yowane hakke ɗum ngaɗuɗen, o ɓilee dow gaafangal, o waɗu non, ngam laawol mayde makko alen waɗuki hakke, njooɗoɗen jonde aadilaaku. Non no wonde aayaare wi'i, barka nawnooɗe makko on jamɗiti. Maatiyu suurawol 19 aayaare 22 wi'i, ngam ɓii neɗɗo waray nder teddungal nyaako muɗum mo dow e malaa'ika'en makko, o waatanay koo moye ko waɗi. Aafisanko'en suurawol arandewol aayaare 13 wi'i, onon ma on ngarti yimɓe Allah, carel ko nanɗon wolde goonga, waato habaru belɗum dow Yeesu, gaddan ɗum on kisndam. On koolake mo, Allah boo hokki on Ruuhu muɗum, ɗum o waɗanno on alkawal. Ruuhu ɗum holli on ngartiiɓe makko. Galatiyanko'en suurawol 5 aayaare 22 yaaki 23 wi'i,
Ammaa Ruuhu Allah e wadda yidde, e welwelo, e jonde jam, e munyal, e yurmeende, e ngikku boɗɗum, e waɗuki goonga. Raa aayaare tokkitaaki heyre, mi jangaynde jooni, tokkita ko mbi'aymi. Ɗerewol Biiturus arandewol, suurawol nayaɓol, aayaare 10 wi'i, nde Allah hokki koo moye tokkuɗo Yeesu dokkal. Kuutiree dokkal ngal hakkunde mooɗon, no paamanoo dokkal Allah boɗɗum waɗata. To bandiraawo, min ngari re'irde ekkitinol 15. Na en kawri ekkitinol garayngol. Allah barkiɗina on, ɓeydana on faamu e andal nder tokkuki Yeesu. Min getti.